en puɗɗorima inde Gueno jurmotoɗo jurbittoɗo en juule nulaɗo men mo jamirɗen yen juule kala saaha nulaɗo men korsuɗo mo korsinɗen e nder ɓernde men. En jetti jinnaɓe men ɓe sababu men woni godal men e o aduna. En jetti sernaɓe men ardiɓe en to diine e ardiɓe en to banggue aada. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique e dendagal yiɓiyankoɓe weltare TV. dendagal rendoji fulɓe e dendagal calcaltiri dente men jaam Allah waale moon. buuɗal yurmede so feri feeñi feeña e windere tawa ene feeñji eɓatake bindaɗo ɓatake buuɗal yurmede. atake buuɗal yurmede kala mo somti on ɓatake ñande alkamisa ene tawa hen cellal aadi wonno no kewɗen wiide kala saaha wonde ko cellal woni afo kala ngaalu. cellal noon so woni afo ngaalu musidɓe tedduɓe kollaɓal woni afo cellal. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe eɗen ciftina bandiraɓe kadi ko jejjitani nde toppito laaɓal no feewi nde ɓeydata laaɓal no feewi nde won noon kala laaɓɗo hissa mborosaji kewɗi jiiɗi ko ñonkoto jiiɗi ko ñooke jiiɗi koto laaɓal ala musidɓe tedduɓe. kala neɗɗo mo toppitaki laaɓal juuɗe mum e kala saaha ne tohño guite mum e kala saaha ne mema hunduko mum musidɓe tedduɓe rafiji kewɗi ko hen heɓete saabu en jii oɗo saaha joni oɗo mboroso biyeteɗo Covid 19 ene wiye kala saaha yo neɗɗo sooɗo juuɗe mum soodoro sabunde nde won noon wona microbe o ne natiri ne rafi o e neɗɗo e juuɗe muɗum ala ko microbe o so tawi o yettima juuɗe eɗen gandi neɗɗo hay goto anda no foti laabi junggo mum yettoto kine mum walla junggo mum mata hunuko mum walla junggo muɗum yettoto guite mum koye nder ɗiɗo nokkuji tati boros Covid 19 natata. ɗum noon on toppitiɗo laaɓal juuɗe mum ene soodoro sabunde kala saaha musidɓe tedduɓe dendagal boros gonɗo hen foof mayata ha laaɓa. en jii en ciftinde bandiraɓe hay soko gañande so neɗɗo gañima so tawi o yettima hayso gañande daari sellude so ari to hôpital walla to dispensaire o yettima on cafrowo soɗon teski bandiraɓe musidɓe tedduɓe on heewi wadde ko alcool o larkite gañande nde o lartande o waɗi hen alcool o lawƴa laabi kewɗi musidɓe tedduɓe ha dendagal microbe aji fof iwa ha laaɓa nde o fuɗɗo wadde pansement o waɗi hen lekki o waɗi hen ko foti wadde hen o kola gañande nde o wiya jomum yo attu balɗe ɗiɗi balɗe tati so yeehi kadi hande fuɗɗima mumɓade so o arti kadi ko noon heewi wadde o lalñitande o waɗa siloji makko juuɗe o waɗa hen alcool musidɓe tedduɓe ha cikka ko neɗɗo walla ko ɓowluɗo reedu tawa ala ko laabudde o lawƴede ha laaɓa ha dendagal microbe aji fof iwa ha laaɓa so ɗum ala musidɓe tedduɓe hayso waɗi hen safara haydara nafata. ene teska e kala saaha wiye neɗɗo yo sodoro sabunde juurene sodore sabunde ha laaɓa ko adi ko jomum ne ñaama walla ko adi ko jomum ne fewna ko ñaamete. musidɓe tedduɓe en gandi tigui laaɓal ko kañum woni afo cellal. ko adi keɗen naata e buuɗal men yurmede musidɓe tedduɓe hay soko hay on fannu keddoɗen ha joni
sikki ala e oɗo saaha joni koye saaha coronavirus koye saaha kadi mo yimɓe puɗɗi nde ganduɗa hoore ma natande ko fate vaccination ngaji woni ñakkuji ɗin ñakkuji noon musidɓe tedduɓe ko yidde haɓade dendagal rafiji e dendagal borosaji oɗon boros biyeteɗo COVID-19 ñakko noon wona hande fuɗɗi e meɗen guila aduna diida musidɓe tedduɓe koye ñakko yimɓe goni saabu ha en teskima nder Afrique bebbeyel so jibinama ɗon ene ñakko so yi ha lebbi seeɗa ene ñakko lebbi tati ene ñakko lebbi joyi ene ñakko lebbi jeegom saaha jomum ha yetto duuɓi sappo yiɗi ha saaha duuɓi sappo e joyi ene ñakko musidɓe tedduɓe holko woni ñakko noon ko ñakko mbiɗen ko ñakko neɗɗo wawata ñakkede so wona rafi anda on rafi noon so andama boroso andama musidɓe tedduɓe ko on boroso heewi nanguede o waɗe affaibli dole makko uste hawo faɗɗo o waɗe e ñakko so waɗama e ñakko noon so pikkirama e neɗɗo bandiraɓe musidɓe tedduɓe o ara omo feebli ɗon so ari feebli ɓandu neɗɗo noon ɓandu neɗɗo ne waɗi kaptorɗe ɓandu woni ko wiyete soldaji somi rokki on yeeru kala leydi ne jogui militaire uji mum nana cari nder leydi he ɓe nana tawi sin dokki yeeru leydi Mauritanie ɓe nana Atar ɓe nana Kahaydi ɓe nana gandanɗama ɗif Dirik ɓe nana dendagal to wawi wonde kala ɓe nana nder base uji mumen ɓe nana nder Nouakchott ɓe nana nder Nouadhibou e kala wuuro e kala nokku dadiɓe ne tawi toon bandiraɓe musidɓe tedduɓe so tawi noon wiyama wat boniɓe woni des terroristes walla wiyama gandanɗa hoore maɗa walla wol yiɗɓe derguidde laamu wadde coup d'état ene ɗamininatirde ko leydi Sénégal sen dokki yeeru ma on ji joni dendagal armé mo leydi Mauritanie joguino ko ɓuuri sembude e armé mabɓe ɓe jaltine ɓen foof ɗin soldataji garo keeda e frontiére ndena keeri musidɓe tedduɓe sen dokki yeeru tan balɗe ñanden ko nde kowru nde wiyete gandanɗa hoore maɗa état d'urgence leyɗele ɗe mbaɗa ko fate frontiére uji onon foof on ji arme nuldaɗo e keeri hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal donc vaccination ne so waɗama e neɗɗo taw oɗon boros ko boros baɗaɗo affaiblimo dole mum itta ha faɗɗi so waɗama e ɓandu neɗɗo o pikkirama to pikkiraɗo dendagal militaire uji woni kaptorɗe ɓandu neɗɗo gonɗo e nder ɓandu mum cariɗi nder ɓandu mum kanji ɗi poof ɗi paaya frontiére woni to rafi natirta e ɓandu neɗɗo ɗo kanji foof ɗi gona ɗon ɗi dedda boroso ɗi kaɓo ɗum ɗi nanga ɗum ɗi kamɓi ɗum ɗi mbaɗa ɗum écrasé so ɗum ala so tawi waɗaka noon on boros affaibli waɗaka noon boros sembolinde ne wawi arde e doole o yetto naata e ɓandu neɗɗo ko addi ko soldateɓe ɓe ne ummo e nder nokkuji ɓurɗi woddude e nder ɓandu tawa déjà o naati o sarima e ɓandu neɗɗo musidɓe tedduɓe ɗum woni vaccin ɗum noon wasiya men ko vaccin wona hande ari hande haalaluji kewɗi haalama koto yimɓe vaccine yo yimɓe calo vaccinede ɓe jiiɗi ko warde yimɓe ɓe jiiɗi ko ustude yimɓe musidɓe tedduɓe wona haala soɓe jinno warde yimɓe ɓe mbawno ardude tuusi jamma ñalawma eɗen keeɓa tuusi mabɓe eɗen luuko eɗen ñaama e gandar ummi ene wawi ardude e makka ene wawi ardude e maaro ene wawi ardude e séliya ene wawi addede e tamroje ene wawi addede e fannuji kala ene wawi waɗede hay diƴƴi men ene wawi waɗede e liɗɗi musidɓe tedduɓe soɓe jiiɗi ustude en wona e vaccin ɓe mbaɗata gandon kadi vaccine ji ɗi ko kalis kewɗo sooda musidɓe tedduɓe ko hakkillaji jumtuɗi bitti ɗum noon wasiya men e bandiraɓe ko yo tinno yo goppu ɗiɗon haaluji bonɗi ñawnude hakkillaji yimɓe neɗɗo foof yo vaccine o musidɓe tedduɓe en jinde vaccine ji ɗi gaari idi wiyeɗo yo wat vaccination ko ɓeɗon wiyeteɓe ko docteur eɓe safroɓe yimɓe idi wiyeɗo yo waɗe vacciné ko ɓeɗon wiyeteɓe ko yimɓe laamu saabu somi rokki leydi Sénégal yeeru en jii ko Abdoulaye Diouf Sarr ko jaagoɗo tafnal ko fayde cellal AD ko kanko idi wadde vacciné nder leydi Sénégal ha Sénégal naaɓe foof jii en jii ko wayno dowlaji tentude Amérique ko Joe Biden hoɗojo leydi ndi en jii yoga e leyɗele Boris Johnson en kañumen fof ko ɓeɗo yiɗi vaccinade les rois ɓurɓe heewde ngaluji musidɓe tedduɓe ko ɓen vaccina idi vaccinede
fof ko yidde sembinde yimɓe andinde ɗumen wonde ɗiɗo vaccin ji wona funti wona yidde warde yimɓe ala ko yidde fabade yimɓe. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbatten hakkillaji e vaccin ji. So vaccin ji gaari moni fof yo heeño ko ɓuuri yawde e yaccade ya heeɓo ya vaccin muɗum. So vaccin ji ɗi gaari saabu en jii rafiji kewɗi rawane duuɓi ɓennuɗi en jii tuberculose ne heewe men. hande holto tuberculose woni hay sinno gasani ha laaɓi on jii ɗum ustima no feewi e nder yoga e leyɗele meɗen. en jii yimɓe laƴoɓe no wano hewde adana e nder galleji men e nder famiyaji men hande ɗum iwi ha laaɓi walla ustima ha no hannirta ni. on jii ko wiyete lèpre, on jii ko wiyete rougeole e rafiji kewɗi goɗɗi. musidɓe tedduɓe hande Allah dandi ɗum e yimɓe natti sarate saabi ɗum noon ko vaccine ɗi mbatten guila neɗɗo jibina e kala sahane vaccine o. ɗum waɗi rafiji kewɗi keɓata ɗum. ɗum noon oɗo corona ne si tawi en vaccinima saabu corona en jii deuxiéme vague ari, troisiéme vague fuɗɗima arde. kala vaccine ɗi noon musidɓe tedduɓe hankkadi hay so rafi o ari wawata libde jomum, wawata hadde jomum yaade e haajuji muɗum. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe wasde junnade kala noddaɗo yo al vaccine yo vaccine yo. ɗacce sukaɓe vaccine o, ɗacce mawɓe vaccine o, jiihen vaccine o ɗen ko ɗum woni ɓuural men, ɗum woni ko nafata en. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heɓla sukaɓe Afrique e dendagal cal sarkiri pelle men. yewtere men hande wona to banggue vaccin, wona to banggue covid-19 mataw eɗen mbaɗa ɗum parenthèse tan. yewtere men hande jiɗɗen nayrade ko oɗo rafi biyeteɗo hémorroïde. hémorroïde hande ko rafi tampinɗo windere nde, ko rafi tampinɗo windere nde, ko rafi tampinɗo en, ko rafi tampinɗo bandiraɓe sehilaɓe ha tengti noon kadi e dongre Afrique foof kadi ha tengti to banggue gandanɗa hoore maɗa fuutankoɓe. sen mbi fuutankoɓe noon ko dendagal to fulɓe tawate walla dendagal guure men, guure tokose ɗe. musidɓe tedduɓe ɗiɗon hande teska kewgol gandanɗa hoore maɗa oɗo mboroso walla mbiyen oɗo rafi biyeteɗo hémorroïde. hémorroïde so tawi en mbi hémorroïde tan joni yimɓe fof kalata ko haala rafi, kono rafi o wiyete ko crise d' hémorroïde. nde won noon rafi o hémorroïde fitti crise d' hémorroïde o ko neɗɗo kala ne jogui ko wiyete hémorroïde. way ko neɗɗo wiya wonde estomac, neɗɗo fof ne wonde estomac, ko crise estomac, neɗɗo fof ne wonde estomac. so estomac o ñawi noon wi jomum wiya ba wonde crise estomac, woni ba wonde estomac. donc hémorroïde o ne holko woni hémorroïde musidɓe tedduɓe? hémorroïde ko ɗaɗi neɗɗo woni veine neɗɗo tawateɗi to banggue jomum yaltirta dow wuuro ɗo. ɗaccon haqqe ma en kal konnguɗi musɗi seeɗa tawa kadi wona bonde needi, wona yidde, ala ko yidde famminde yimɓe ha paama. nde won noon doctoragal walla science ɗeɓata wade kono sharia ni la budda jomum ferto ɗum ha laaɓa, ɓolta ha laaɓa. saabu sen mbi eɗen manda ma waɗɓe paamani walla ma waɗ famɓe. donc ko ɗaɗi neɗɗo gonoji sara kutol jomum, ko ɗin ɗaɗi gandanɗa hoore maɗa mbaɗata ko wiyete dilaté, ko ɗin liroto walla ɗi peto. so ɗi lirima no neɗɗo foof ɗin ɗaɗi no foti lirade e kala saaha ha tengti e saaha jomum yiiɗi yaade dow wuuro. jomum eɗen gandi saaha joɗo jomum wona ottude ɗum liro ɗum feto gandanɗa hoore maɗa ha caggal jomum woni kutol jomum wawa udditade, jomum wawa yaade dow wuuro ha no hannirta ni. so tawi noon neɗɗo arama crise d' hémorroïde woni heeɓi rafi biteɗo hémorroïde o, ko ɗum waɗi ɗi ɗaɗi ɗi peto, ɗi liro, ɗi donka artude e place muɗum. so neɗɗo gayni ɗi donka artude e place mum ko oɗo neɗɗo wiyete gandanɗa hoore maɗa heeɓi ko wiyete oɗo rafi biteɗo hémorroïde. hémorroïde noon fecci ko pecci ɗiɗi. ene waɗi ko wiyete hémorroïde externe, woni hémorroïde jaltowo boowal ha laaɓa. ta soynima jomum tan e ɗon kay ɓaade koye ɓornaki haydara a andi wonde hémorroïde. ene waɗi ko wiyete hémorroïde interne, on hémorroïde yaltata ko nder woni
woni musidɓe tedduɓe ko mbiɗen kewɗe wiide hémorroïde nder jaltowo e hémorroïde mo yaltani ko ɗiɗo hémorroïde ɗiɗi goodi. safruji mum ne goodi hémorroïde jogui safruji mum ene safre to banggue ɓaleɓe eɗen jogui safruji ɓaleɓe eɗen jogui ɗum ha heewi kono kadi hémorroïde so juuti ene waɗi safruji doctereɓe ene waɗi poɗɗe mum ene waɗi pomate mum ene waɗi traitement mum jomum ƴettata ene yahani ha yetto ko wiyete nde opération chirurgical woni ha opéré ha taaƴe seeke ɗum foof ne woodi e hémorroïde. hande kam alhamdulillahi rabbil alamina eɗen jogui safroɓe safruji fina tawa rafiji kewɗi musidɓe tedduɓe safruji mum goodi safruji fina tawa somi rokkidiri ko wayno felwere sa yi docteur kene seeka ene lawƴa ene waɗa ni ne wattini musidɓe tedduɓe wiyani hoto neɗɗo yaha docteur kono kadi eɗen jogui safruji men fina tawa safruji men tawa ko efficace musidɓe tedduɓe saabu en yi safriɓe ɗum ha celli e tawa kadi ko dans le meilleur délai tawa seeka ko waɗaka jomum mocce felwere ha junggo mum jomum sella e nder balɗe ɗiɗi balɗe tati en ji kelal neɗɗo heela safruji men safruji fina tawa jomum safre ha sella hémorroïde mi yi hémorroïde safroɓe ɗum ɗo e leydi he ha jomum sella ha wiya weng mi yi wonduɓe hémorroïde safraɓe mbi ko docteur Djiby Sow safri ɗumen walla ko ceerno Djiby Sy safri ɗumen to Kongo Pontenoir to gonnomi to kadi mi yi nanno dartiɓe toon safruji saabu manimi sene nangi mbiyon toon ɓuuri hewde hémorroïde kono noon en ji wol safriɓe toon ha mbi weng tawa jahani hôpital ko safruji fina tawa musidɓe tedduɓe donc safruji fina tawani goodi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe safruji men fina tawani goodi safruji docteur ɓe kadi no goodi médicament ne woodi poɗɗe ne woodi pomate ne woodi ene yaaha kadi musidɓe tedduɓe mbiɗen ha ko wiyete opération chirurgical woni ha seeke walla ha taaƴe ɗum foof ne woodi to banggue hémorroïde safara hémorroïde. sikki ala musidɓe tedduɓe holko heewi addude hémorroïde walla hol hewɓe ɓuurɓe arede hémorroïde walla yimɓe hewɓe ɓuuri walla yimɓe ɓuurɓe yawde arede hémorroïde yimɓe wonduɓe constipation woni yimɓe wonduɓe seero saabu ene teska yimɓe yaroɓe duuɓi capanɗe joyyi fayi dow plus de 50 ans kala yimɓe ɗiɗo ƴettuɗa ma yi hen neɗɗo goto ene wondi hémorroïde wona noon jaltowo walla natto mo yaltani o. hémorroïde noon mbiɗen heewi sabani ɗum ko arede constipation woni wondude e seero kala ceeroteɗo e kala saaha musidɓe tedduɓe ene wawi arede constipation walla ustugol doole eɗen gandi ɓandu neɗɗo woni les fibres les tissus force tissu ɓandu neɗɗo on tissu so natti wawde jogade doole holto jomum heɓata duuɓi capanɗe joyyi fayi dow hankkadi gandi doole tissu ustima musidɓe tedduɓe ɗon kadi jomum ene wawi arede hémorroïde. debbo cowiɗo debbo kadi so soyima ene heewi arede hémorroïde kono noon hémorroïde debbo cowiɗo ene haasi kala nde o jibini kanko debbo cowiɗo garnoɗo hémorroïde o ene haasi kala nde Allah rokkimo sago makko o jibini hémorroïde o ne heewi gasde e makko ha laaɓa hémorroïde o ne gasa e makko ha laaɓa caggal nde o sowi. ene waɗi maale holle neɗɗo andirta neɗɗo wonde hémorroïde woni maale muɗum ko tubakoɓe walla docteur mbiyata le symptôme kala neɗɗo teskiɗo ŋato kuutol muɗum e kala saaha waɗi yimɓe so ɗum teskima waɗi yimɓe kala ne yiiɗaɓe so kamɓe tan saaha soɓe gondiriɓe ɓe teyatani jiiya jomum sorna junggo wona e ŋañade kuutol muɗum wona e ŋañade caggal muɗum kala saaha garowo ŋato kuutol musidɓe tedduɓe koye maale hémorroïde fittani tan noon kala ŋañiɗo kuutol mum wonde hémorroïde kono koye maale mum jeeya saabu waɗi yimɓe ŋañotoɓe tawa jomum wonde koye ganduɗa mois de vert
woni teñe veruji woni baroɗe reedu kala gonduɗo e gandanɗa homaade de verre e nder reedu mum wona cukalel wona mo surtout sukaɓe jiituna ŋaño caggal mumen sahani nanno fiɗino mum ha nder lokñisa musidɓe teddu ɗum kadi ko veruji ɗi mbaɗa noon kono noon ko wayno saaha mawɓe walla waɗɓe golɓe ne jaaha jomum ne ŋaño musidɓe tedduɓe ɗum ɗon kadi ene saabo tawa ko maale oɗon rafi biyeteɗo hémorroïde ronkude joɗade ha feewa kala nde jomum jooɗi tisko musalla wayno hunde funkarta ɗum ni ronka joɗade ha feewa jeyata jooɗi jomum kono joɗano wuuro musidɓe tedduɓe ɗum ɗon kadi ko maale hémorroïde yaltinde ƴiƴam e kala saaha neɗɗo yahata dow wuuro saɗa yaha dow tan jiiya saaha ƴiƴam yalta hen ha tintino ɓen artoɓe onduɓe constipation taw so jomum yaha dow wuuro ottat tigui tigui so otti heewi yaade dow wuuro koko yoori e ngan sanga jiiya hen maale ƴiƴam kala ɗiyen ƴiƴam jiiɗi garta ƴiƴam sa yi hen trace uji ƴiƴam ɗum ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe koye maale wondude hémorroïde walla neɗɗo saaha tesko nguleki en kaali to haala ngata walla neɗɗo tesko ko nguleki e sara kutol jomum ɗaccon haqqi neɗɗo tesko hen nguleki ne wayno wulat ni kala teskotoɗo ɗum e hoore mum yo andu ɗum ɗon foof koye maale musidɓe tedduɓe gonduɗe e oɗo rafi biyeteɗo hémorroïde firtani tan noon jomum so wondi hen walla teskima ɗeɗo gueɗe kalɗen ko ɗo wondi kono koye maale mum jeeya ene wawi taw rafi goɗɗo kono kam koye maale muɗum jeeya musidɓe tedduɓe walla teskade walla jomum tesko ɗaccon haqqi ko wayno e jomum tesko so yeehi dow wuuro fuuna mum jomum tesko sikka yataw ñawani walla yataw ɓortaki walla yataw ɓuutaki tesko hen musalla ɗum ɗon foof musidɓe tedduɓe koye maale gonduɗe e oɗo rafi e biyeteɗo hémorroïde mbiɗen ɗum caggal nde kalde ɗeɗon maale seeɗa e maale ɗe keewi kono seeɗa tan ciftuɗen hen ko ɓuuri tengtude en kaali mbiɗen hémorroïde woodi koye fannuji ɗiɗi fecci ko pecce ɗiɗi hen feccere wotere koko biyata hémorroïde interne e hémorroïde externe woni jaltowo e nattowo jaltowo gonɗo bowolo ne yaltini mantini e gonɗo nder mo yaltani on hémorroïde noon mbiɗen hémorroïde jaltowo ɗum noon jomum hémorroïde heewi yaltude ha laaɓa so tawi jomum e teskima aɗa yiya jomum ene wondi gandanɗa hoore maɗa wani mbaɗa yaltata ha laaɓa kañum e hoore mum ne anda yalti kala gonɗo sara mum kadi ene anda yalti saaha sa teskima cukalel hay sukaɓe ne gaari ɗum jiiya cukalel ne yaltoya jiiya ne yalti ha laaɓi musidɓe tedduɓe ɗum noon ko hémorroïde externe woni jaltowo on hémorroïde noon kañum ɓuuri wonde risque ko kañum ɓuuri bonde ko kañum ɓuuri musde saabu on hémorroïde jomum ne jogui risque to mbiɗen ko ɗaɗi ɗi perto so ɗaɗi ɗi peetima ɗi lirima ɗi peetima musidɓe tedduɓe on gonduɗo hémorroïde externe ene jogui ene haasi waɗana comme hayre ƴiƴam ni woni caillou de sang hayre ƴiƴam on rek yer ƴiƴam ni wona e nder ɗin ɗaɗi peetiɗi ɗum noon kadi musidɓe tedduɓe ene ɓeydo tinnude alhaali jomum ene ɓeydo musnude walla tengtinde oɗon hémorroïde on hémorroïde noon kañum ɓuuri wonde risque wadde hayre ƴiƴam e nder ɗiɗon venuji par rapport e hémorroïde biyeteɗo interne o hémorroïde interne o on hémorroïde ko nder woni on so wona jomum gonduɗo hen o gonɗo sara mum jomum hewani andude walla neɗɗo goɗɗo hewani andude jomum ene wondi on hémorroïde interne on omo yaha ha degré ji 4 omo yaha ha degré ji ha 4 degré omo yaha kadi omo waɗa ha daawe 3 walla doge 4 hen rogere arwanide woni premier degré on hémorroïde ko nder tan woni o yaltata ko nder tan woni o yaltata jomum ne andana wonde hémorroïde interne kono o yaltata a nokkanka o yaltata boowal so tawi noon o ummima premier degré o joomima jomum o ara deuxiéme degré woni daawal ɗiɗaɓal ngal noon woni on hémorroïde so jomum woni ko nder kono kala nde jomum soppini ene yaha dow wuuro hémorroïde o yalta boowal ha laaɓa so jomum gayni yaade dow wuuro
ummi man habba tubu mum hémorroïde o nattino hoore muɗum on woni deuxiéme degré. so duume jomum safraki ha yettima troisiéme degré o woni so jomum suppinima ne yaha dow wuro hémorroïde o yalta bool ha laaɓa. so yalti bool ha laaɓa so jomum gayni la budde waɗa fiɗeɗo mum puusa mo ha o natta. so puusirani fiɗino o nattata ɗon woni o yettima de troisiéme degré. quatriéme degré noon woni so jomum joɗima o yaltata ha laaɓa. sa ummima o wawa nattinde hoore makko, sa puusiri fiɗen yo nattuni o nattata. on hémorroïde interne woni jettiɗo hankkadi musidɓe tedduɓe quatriéme degré. on noon sa renaki heewi wontude hankkadi ko ɓenna o natta wonde hémorroïde interne o fata hémorroïde externe. ko o woni degré ɓurɗo mawnude e hémorroïde interne woni hémorroïde keddotoɗo nder o musidɓe tedduɓe. hol ɓurɓe jojjude hebde hémorroïde walla mo rafi hémorroïde ɓuuri yawrande. holɓe rafi hémorroïde ɓuuri yawrande. rafi hémorroïde heeɓa yimɓe foof, kono noon ko ɓeeɗo kadi ɓe limtiɗen jogoɗe limtiɗoɓe ko ɓeeɗo ɓuuri gandanɗa hoore maɗa jojjude hebde oɗon rafi biteɗo hémorroïde. ɓen yimɓe woni neɗɗo, kala neɗɗo e nder famille muɗum, e nder galle, e nder famille mon taw won meɗɗo wondude hen hémorroïde walla meɗɗo wondude hémorroïde famille mum ene haasi on galle en famille on neɗɗo par exemple jinnaɗo ma gorko walla jinnaɗo ma debbo walla tane meeɗi wondude e hémorroïde wondino hémorroïde musidɓe tedduɓe on ne waɗi risque way kono à peu près no diabète wona kono donteɗo ni aɗa andi diabète kala famille meɗo wonde famille joguiɗo gandanɗa homaɗa diabète ene haasi so jomum renaki ene jogui risque hebde on diabète. donc hémorroïde nde ko noon firtani tan so jinnaɓe ma gooni ka keeɓowo kono aɗa jogui risque gandanɗa hoore maɗa hebde ɓaade kay goto e jinnaɓe maɗa walla e galle mon e famille mon wol gonduɗo e oɗon rafi biteɗo hémorroïde. walla debbo koriɗo woni debbo cowiɗo, en kaali debbo cowiɗo ne jogui risque hebde hémorroïde. kono on debbo ene teska kala nde o jibini Allah ne heewi dandudemo hémorroïde o gasa ha laaɓa yaaha lawol muɗum. debbo jibinɗo tawa kadi o jibiniri koko wiyete accouchement vaginal. kala debbo jibinirɗo accouchement vaginal jomum kadi ene heewi hebde ko wiyete gandanɗa hoore maɗa hémorroïde. saabu accouchement vaginal jomum heewi ko pusde wiya yo ottu holno jomum ottirta so renaki ene wawi hémorroïde o yalta, ene wawi jomum heeɓa hémorroïde musidɓe tedduɓe. wonduɓe rafi heñere, yimɓe wonduɓe rafi heñere wona debbo wona gorko. rafi heñere no woodi on rami wiyete ko cirrhose de foie. kala gonduɗo on rafi heñere musidɓe tedduɓe jomum ne haasi heɓa oɗo rafi biyeteɗo hémorroïde. ko ɓeeɗo yimɓe kam ɓuuri gandanɗa mon risque ko ɓeeɗo yimɓe kam rafi hémorroïde o ɓuuri yawrande. holko heewi addude hémorroïde? heewi addude hémorroïde gueɗe kewɗe ne gadda hémorroïde, kono ɗeɗo gueɗe limteten seeɗa waktu o fuɗɗima woddoyde. ɗeɗo gueɗe limteten seeɗa musidɓe tedduɓe ene jeeya e gueɗe gaddoje hémorroïde. wondude constipation, neɗɗo kala mo jiiɗa reedu mum yoori constipation ɗum ne adda hémorroïde. holko addata constipation noon? addata constipation ko heege, addata constipation ko reedu yorde, ko wasde ñamde gueɗe kecciɗɗe, ñamde maaroji tan jamma e ñalawma, ñamde mburuji e gueɗe mbaɗe noon. donc ñamde ha kakoli, ñamde gueɗe kecciɗɗe bouillon ene gueɗe mbaɗe noon musidɓe tedduɓe moƴƴi e ɓandu neɗɗo ene haɗa constipation. kala noon ñamowo maaro jamma, maaro ñalawma, ñaama watto maaro, ñaamo hitto bakal walla ñaama pat woni macaroni en ɗum ɗo jen fof ko pat farine musidɓe tedduɓe ko constipation addata. kala noon gonɗowo e constipation jomum ne wawi hebde oɗo rafi biyeteɗo hémorroïde. par ce que constipation sa ari tan a yahat dow wuuro jiiɗa yaha dow non ka joɗɗa gona e ottude, sa woni e ottude ko juuti musidɓe tedduɓe ɗati ɗiɗi mbawi fetade so ɗi petima ene wawi addude hémorroïde. ko wiyete obésité woni ɓurtigol kala neɗɗo ɓurtiɗo ha ɓurti poids muɗum normal on wiyete ko l'obésité. heeɓi obésité ne kala neɗɗo tan pompal ɓurtiɗo ha ɓurto musidɓe tedduɓe gonɗo e obésité on kadi jomum ene jogui risque hebde oɗo rafi biyeteɗo hémorroïde. ɗum noon gueɗe sukaɓe ha e mawɓe foof eɗen surtout sukaɓe eɗen poti rentade obésité, mawɓe kadi ne foti rentade obésité musidɓe woni ɓurtiɗo ha ɓurta. jonde junde joɗade ko juuti e nokku ene adda
hémorroïde. So ɗum teski commerçant ji joɗotoɓe tan tawa commerçant ji joɗotoɓe e banguji kala saaha ene jooɗi e bang hayso client ari tata kene jooɗi musidɓe tedduɓe jomum haasi ara hémorroïde. sofereɓe jooɗiɓe jamma ñalawma nana e auto ko jooɗiɓe jomum kadi ne heewi arede hémorroïde. so ɗum teski ko ɓeeɗo ɓuuri wawde arede hémorroïde. commerçant jooɗiɓe e siège mumen gandanɗa hoore maɗa walla ɓeeɗo sofereɓe. hayso jomum jooɗo jonde junde musidɓe tedduɓe yo ƴeew siège taw ko siège confort taw gandanɗa hoore maɗa wona siège leggal wona siège jamdi ko siège de gandanɗa hoore maɗa badɗo matelaji ha feewi pewnaɗo ha feewi tawane ɗaati e kala saaha kadi jomum ummo daro hayso ko mintaji ɗiɗi walla mintaji ɗiɗi jooɗo daro ko juuti musidɓe tedduɓe ko adi kene jotto. mi rokkon ɗo joni so ɗum teski kala biɗigui libanais garɗa walla biɗigui indien garɗa tawata ko jomum haysene yeeya tawata kene daari jotta ko seeɗa kala jiiɗa ne jooɗi client ala donc ɓe jaɓata jooɗade jonde junde nde wonon jonɗe ɗe gadda hémorroïde. ɗum noon wonon commerçant ji wonɓe birkaji caloɗe jooɗade jonde junde daroɗe e kala saaha ɗum noon ene haɗa kadi musidɓe tedduɓe arede hémorroïde. ƴettude ko teddi woni sajjitade kala sajjittoɗo ko teddi jomum are hémorroïde. so ɗum teski wona arteɓe hémorroïde ɓeɗon yimɓe waɗoɓe artole fili ƴettoɓe gueɗe tedduɗe jamɗeje en ɓutteje en jomum ne are hémorroïde surtout so tawi jomum anda no ƴettirta. eɗen gandi waɗi ko wiyete sudde e waɗi ko wiyete sajjitade walla biftade ko teddi walla sajjitade ko teddi ene adda hémorroïde. ludde ene adda hémorroïde woni ludde eɗen gandi worɓe ene gonde luuɗe jomum wondire par caggal kala gorko luuɗeteɗo ene are hémorroïde. ene waɗi worɓe kadi haysono gonde rewɓe mumen jiiɗi ko ludde rewɓeɓe ɓe jiiɗi ko yarude rewɓe par yarude debbo yondude debbo o to jomum yarata dow wurto. ɗum ɗon kadi on debbo kadi jaɓo wadde ɗum musidɓe to caggal haram o e ɗum kadi eɗen adda ko wiyete hémorroïde. ɗum noon bandiraɓe ɗeɗo gueɗe ene jeeya e gueɗe ɓurɗe wawde sabade neɗɗo arede hémorroïde. gueɗe goɗɗe ene goodi e kono ɗeɗo gueɗe kam ene jeeya e gueɗe ɓurɗe wawde ardude hémorroïde. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe koɗo katen ñalawma hande o buuɗal yurmede meɗen fuɗɗima judde ha saaha goɗɗo inchallahu ma en gartu hen ɓeyɗen yañade hen ha bandiraɓe foof paama holko woni hémorroïde holko addata hémorroïde. wasiyam noon ko faade bandiraɓe yo tinno yo toppito deedi mumen hoto jor yo deedi kecciɗi e kala saaha surtout subaka yo jomum yar ndiyam haari ɗum humba e kala saaha yo jomum ñaam ko hecciɗi yo jomum ñaam kakoli yo jomum ñaam fruit ji yo jomum ñaam légume aji usten maaroji ɗi usten gueɗe jorde ene adda constipation kala constipation kadi ene adda hémorroïde kala hémorroïde kadi constipation ene adda faiblesse sexuelle. bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba ekkitimalaki jaam e buuɗal yurmede men alkamisa hande 25 lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e 21 kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.